nani so tawi ɗuma ko immade naflafal jirto kom nani gara gorne jusqu'on cuulal to kamɓe janggi machallah heftata galleji moɗon fiira yimɓe injustice micro salut. Assalamu alaikum, mi salmini on. Mi salmini onon fof mol fof inde mum yettode mum min beltanon no feewi jabbugal ngal ko wiɗo weltare mawɗe min gari oɗon mbi oɗon jiiɗi changement ko changement admin so jiiɗa changement min dutto oɗon jiiɗi aɗen kelle way soɗon jiiɗi changement ɗi waɗe changement ko ɗiɗɗo ko min gari komin kaɗɗiɗa jeunesse komin kaɗɗiɗa wuuro ngo foɗɗo foɗɗo ndeysan kon injustice min jiiɗi kanko woni DG kanko kadi woni candidat conseil départemental mo Kanel mbaɗa hen kelle way Hamad Dieng o woni directeur ndeysan bandiraɓe Amadou Hounare min salmini on goto fof inde mo yettode mum min gari ɗo hen e inde département de Kanel oɗon gandi ñalawma o wotete ko mairie sa gañi weeri mota conseil département gonga on ko minen goni candidat monsieur Sokoma neɗɗo en dari pour wallude en mais département o ne watte e lawol no yiiri wattirde lawol commune on ɗi ɗum noon yo Allah wallu en on jarama merci beaucoup. wonɓe ɗo ɓe mbino leegal haare ala gonduɗo e Silemani o wi Silemani kay haare fone hande o wi ko wonno ko fonande ko Silemani o wi ɓe gondi ko Silemani ɓe cuuɗaki e kuɗel ɓe mogginaki e leggel ene jogui wonduɓe men taw ko suuɗiɓe o jaari Amadou wi kañum jeeyi wuuro ngo o wawi wara momin gandu non ɗo wuuro ngo jeeya ɗum fof gasi ɗum gasi o wi Silemani jogo confiance aɓe koolima amin tottuma lefol ngol amin beltanma garal ma ane Hamad Dieng omo andi Dieng o andamo yiite sowona hande kono yo hoolo o ardi ko cukalel ɓeɓe jiɗi o wi ko oɗo ɓe cuɓi Hunare o wi ko yaade Silemani fof sa wi Abou Diaw Hunare ne gandi yerimamo yarande beele bacca balamaji wi tan yatama laade kaya o wi kala gonɗo ɗo debbo hen gorko hen suko hen e mawɗo hen o salmini ɗum bandiraɓe afo wi ene welti e arde ɗo kañum e délégation mum tenti noon ene jondiri ɗum e Sileymani ɓe naata Hunare kadi noon komin tawi ɗo ko weeli min no feewi e konguɗi ɗimin nani ɗo ɗi kadi beeli min no feewi o wi minen noon min gummani e nder département he ko changement min jiɗi e nder commune aji he ko changement oy saabu nokkuji men ɗi en donki yoɗi jah hol sababu ɗum noon ardiɓe ɓe liggaki ɓe moƴƴinani ɓe ballani o wi surtout caɗele ɗe ɓe puɗɗi koye nundal ko nundal woni ko ala e maɓɓe o wi ɓe dutti gandal ngal ala e maɓɓe o wi ɓe dutti yurmene nde ala e maɓɓe te ɗe
ha gadden ɓamtare o wi minen noon kamɓe noon ɓe gummani ko ɓamtare ɓe gummani ko goonga ɓe gummani ko nunɗal ko arana ko yetto en wonana en nafoore ko ɓe jiye Souleymani ko ɗum addani min rewde e makko ko ɗum addani min jaɓɓademo ko ɗum addani min kadi dusdemo kono emin noddi Hamady Hunare fof yo andu commune aji ɗi huufiɗo men ko département o so département tiiɗani so département ala haydara so département liggaka commune aji ɗi koɗi mbawi wadde fof wadat ko manki o wi ɗum noon ganden wota département o ene jogui mana no feewi sen gummima galleji men eɗen goro e commune o on ciɓima maire mon ene wiye Souleymani Sogoma goote département ha heewa ɓene kadi ganda département o ene jogo mbaadi ɓamtare darde ɓamtare e liggey ɓamtare o wi ɗum noon dañeten ɗum son cuɓima liste mo gandanɗa hoorema ko baafal woni mantode nde ene wiye damal walla buntubi kayit pulajo ko on woni liste amen o wi on ƴi oɗo couleur afo ɓorni la solution monsieur le maire Souleymane Sogoma o wi o salmini moni kala inde mum e yettode mum o wi kadi noon omo wonde weltare mawde ɗo won ɗo o wi kamɓe noon ɓe gari ko wallidde wuuro ngo sabu ummade ha leydi ɗo wiyete alamaji ɓuuri hakke ujunnaje sappo kilométre uji hakkude ɗo e toon ara ha ga ko andude to ummi ko wasde majjude kadi to ummiɗo so wonino majjuɗo hande o arata ɗo o wi ɗum noon omo weltani Hamady Hunare naɓe foof a wi eɓe ñaagui on noon wona haare wona mallodiral wona fiindirde o wi woote ko kartal aɗa wawi moftude kartal ma wora haaɓe hay goto sa naatiɗo cuurel to an aɗa anndi mo goranta Souleymani Jules Sogoma e andagaɗam kuuñi bandiraɓe Hunare naɓe hunde nde waɗi wallay hunde kikiɗo o waɗi mana waɗi réussir o wi bandiraɓe ɗum noon ɓe jarnima bandiraɓe ɓe foof